لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: وإن بقي بعد الفروض شيء ولا عصبة رد على كل فرد بقدره غير الزوجين. Wallifino ɗo, yo Allahu yurmin en, yurminamo, o jokkuno masalaji ɗin ɗo, kono o lannano ɗi gaynude e o faqara ɗo. Ka usulun ɗo, usuluji ɗin no ɗuuɗi. Ani dambugal ngal ko woni e mum kon no ɗuuɗi. En jantike awlu on. Woni awlu e radd. No wayi ko yaari ni e ko yaari ni. Awlu on lellu. Woni masala on ko imma wona aadila hakkunde nunɗuɗo, ma wona aa'ila lelluɗo, ma wona naaqisa, ɗum ko luttuɗo. Ko naaqis kono koko lutti. Jooni, si en waɗi misal, si mi inni ɗo jooni, hino ɗo 100 000 francs. Mi inni Alhaji Ma Saliou no jogii 50% e majji. Oustaz Hadi 30%. Oustaz Amadou Wuri 20%. O masala ɗo ko aadila. E so a heɓɓindiri 20%, 30% ko hawta ko 50%, 50% e 50%, huunde luttata ka. O ɗo ko aadila. Si mi ɓeydii ɗon goɗɗo, min a ɓen ɗa kadi, Amir on no mari e majji 10%. Haɗa woni awlu. Parce que hannde kadi o ɗo wiyata ɗo 50%, o wata henndaade 50% makko. O mo 20%, o wata henndaade 20% makko on timmuɗo. O mo 30%, o wata henndaade 30% makko on. Parce que si ɓo ɓe hendike, ko mum kon timmi, ɓe ɗo ɓe faɗay. Jonna ɓe faɗa, parce que ɓe fof mi inni mo ɓe heɓay o ɗo nisba. Jooni noon ko ɗon woni e ɗuytindireede. Ka 50% ɗuytete seeɗa, ka 30% ɗuyte seeɗa, ka 20% ɗuyte seeɗa. Fii yo ɓee ɗo heɓu yoga e 10% maɓɓe. Kanka ɓe hentaako 10% fof. Ko ni ɗum ɗon haray ɗon masala woni awlu, ɗon lelli. Si min ni jooni o ɗo ko 50%. Min ni ɓee ɗo 20%. Min ni o ɗo kadi 20%. Mi hatti ɗon e nder 100%, e nder 100 000 no. Luttoye. Luttoye jelu. 10%. 10%. On non ko naaqisa. Jooni, ka geɓe, no, ani geɓe ɗen ɗuyte hew timmaali. Luttay. Kon ko on ɗon 10%. Ɓay na lutti 10% de ɗo min awa jooni sendite beru geɓe mon ɗen. O anndi on ɗon 10%, haray oɗo no mari 50% e makko. Oɗa no mari 20% e makko, oɗa no mari 20% e makko. Ko ɗum waɗi o wi ɗo, rudda ala kulli fardin bi qadrihi. Embere o, joginooɗo 50% e joginooɗo 10%, ko lutti kon, ɓe fotata sendu ɗon, na e wi'gol ɓe feccu e hakkunde ka. Eyo, ko ɗum o wi bi qadrihi. Ko ɗum waɗi mi waɗano misal e recharge goo. Si mi recharge ɗo 100 000 francs, bonus an o mo mi heɓata o, e an charge ɗo 10 000 francs, bonus on na gooto. Jooni noon, o raddu ɗo, masalan, ko masala ijtihadiyya. Jooni, si tawi jooni goɗɗo maayi e misal, o acci jiwo gooto pet, ronooɓe fof ko o ɗo acci. On jiwo makko ɗon ko jelu hendoto e jawdi makko ndi? Feccere. En jonni mo feccere. Lutti feccere. Innen jooni ko 500 millions no wonno jawdi ndi. En jonni mo 250 millions. Lutti 250 millions. Ɗii ɗo ko on to ɗi yaada. Karmakooɓe ɓe yeddondiri gila law, gila fewndo sahaabaaɓe ɓen. Woni ɗum ɗo yanaano fewndo Nelaaɗo. Waɗaali fewndo Nelaaɗo, ronooɓe ɓen tawi ko jon geɓe, geɓe maɓɓe ɗen tawa si ittaama, jawdi goo luttay. Aɓɓirtoowo alaa. Ari noon fewndo sahaabaaɓe ɓen, ɓe wi ko honno ɗum ɗo watte? Woɓɓe inni, ɗin lutti ɗon 250 millions, yo naɓe ka Baytul Maal. Yo ɗum ɗo yeɗe, yo naɓe waɗe ka caisse État, julɓe ɓen fof naftora. Parce que alaa toɗɗanaaɗo. Ɓirtoowo alaa, toɗɗanaaɗo alaa. Jooni, o 10% mo wiɗen ɗaanaani, o lutti. Wa ɗum ɗo noon ari wo, tawa ɓirtoowo alaa. Anndaa jooni si mi inni ɗo, hino ɗo 100 000. Oɗo ƴettu 30%, o 40%. Ani lutti jelu? Lutti 30%. Min oɗo ƴettu ko lutti ko. Sino to oɗo ƴettu ko lutti ko, hara en anndi luttoyta. Hara jon geɓe ɗen no wiyeede awa an. Bon, en calculde, 30% en 100 000 on ko haa saba kadi an yehi. 40% makko on ko ɗum ɗo ni. Ihi an ƴettu ko lutti ko. Ko si tawi ƴettoowo ko lutti alaa, ko ɗum si wi'ee raddu. Yo noon on ɗon 250 millions lutti alaa ɓirtoowo. Honno watten ɓeeɗa innina ɓen ka caisse État? Parce que alaa ronoowo alaa. Woɓɓe inni o woya. Ko watten fahin jonniten jiwun kun ɗum ɗon kadi. Ko ɓay kanko woni ronoowo on, o ƴetti farilla makko on, lutti. Yo ɓirtu kadi ko lutti kon jooni. Ɗon woni raddu. O yiltito yo o ara, o ƴetta ɗum ɗon. Jooni o ƴetti ɗi fof, 500 millions o fof o ƴetti. Feccere nden o ƴettiri ɗum farilla. Ko lutti kon o ƴettiri ɗum ɓirtugol ɓay alaa ƴettoowo. Ɓay alaa ƴettoowo o ƴetti. Jooni noon woodi ronooɓe ɗiɗo. Kamɓe hiɓe ka yeɗotooɓe, hiɓe ka ɓirtooɓe. Si ɓe ardi e woɓɓe goo, ko ɓe yeɗo tun, ɓe waawataa ɓirtugol. Si ɓe ardi e woɓɓe goo, ko ɓe ɓirtu tun, ɓe waawataa yeɗataako. Si ɓe ardi e woɓɓe goo, ɓe yahay ɓe yeɗo haa ɓe gayna, ɓe habboo ɓe inna meɗen jentiti, si lutti kadi dow hara meɗen ɗo. Si luttoyi kadi ɓe moltoyo kadi ɓe ƴetta ko lutti ko. Ɗum ko baaba e soro, al abu wal jadd. Al abu wal jadd, si ɓe ardi e ibnu, ma ibnul ibni, wa in nazala, ɗo ko ɓe yeɗotooɓe tun. Haray ɓe asibataako few. Si ɓe ardi e wano azawj, awi zawja, ɗo kadi ko ɓe ɓirtooɓe tun, ɓe hara ɓe happanaaka geɓal. Si ɓe ardi e bint, ma bintul ibni, ɗo ɓe ɗiɗo hara ɓe arda ɗi ɗino, ɓe arda ngal dambugal ɗo, yeɗagol taw, ko ɗon ɓe fuɗɗorta jeegaɓal. Si ɓe ƴetti jeegaɓal ngal, ɓe yaha ɓe bakkitoɗa. Si luttoyi goɗɗum ko tawi alaa yeɗotooɗo, ɓe rewra ngal ɗa kadi ɓe ara ɓe ƴetta ɗum ɗon. So wi jooni ab wal bint. Bint o ko jelu mari? Nisf. Abu on no jogii sudus fardan. Jooni jawdi ndi feccete pecce jeego. Baaba o naatira ngal dambugal ɗo, o ƴetta gootum. Ɗo ko yeɗa ɗum. Jiwo on ƴetta feccere nden, ɗum ko tati. Lutti jelu? Baaba on o ardoya ga kadi, o inna ɓay ko lutti ɗo kon alaa jeyɗo, min mi ƴetti, ko min jeyi. Ko ɓiɗɗo am maayi. Jaddu on kadi ko noon gerdata. Tawi ɗum ɗo, ɓe masala on no ara wonde ko aadila. Masala wondata aadila. Sa inni jooni, a inni zawjun wa ukhtun shaqiqatun. Al masala, aslu masala min kam? Min isnayn. Ɓay ko nis e nis. Ma, jawdi ndin ko ndi feccete ko pecce ɗiɗi. Zawju on ƴetta ɗon feccere. Ukhtu shaqiq ƴetta nde feccere. No lutti? Lelli? Ɗum wiyete aadila. Luttaali lella. E jannguno ɗo, jooni si tataɓe ɗiɗi, ƴettoowo tataɓe ɗiɗi no toon, ƴettoowo tataɓal, o masala noon kadi ko aadila. Innen, ukhtani shaqiqatani wa ikhwa li ummi. Al ukhtani shaqiqatani lahuma thuluthan, wal ikhwa li ummin ath-thuluth. Jawdi ndi ko jelu peccete, ɓay jooni thuluth makhraja mum ko tati. Thuluthani makhraja mum ko tati. Donc ko tamathulu ka. Donc jooni laslu masala on ko tati. Thuluthu mum wahid. Thulutha muɗum isnayn. Sa itti isnayn, a ƴetti kadi wahid, ko jelu luttata? Sifr. Idan luttaali lellaali. Tayib. So en wii, al um. En wii al ummu, al ukhtu shaqiqa, al ikhwa li ummi. Al ummu ko jelu mari? Sudus, jeegaɓal. Al ukhtu shaqiqa ko jelu mari? Nis. Al ikhwa li ummi? Thuluth. Jooni en jogii nis. Makhraj nis ko isnan. En jogii thuluth. Makhraj thuluth ko thalatha. En jogii sudus. Makhraj sudus ko sitta. Isnayn no naati e nder sitta, thalatha no naati e nder sitta. Idan, ɓay ko tadakhul woni toon, ko honno watten? Naktafi bil akbar. Ƴetten sitta on. E o sitta ɗo, jeego, yumma on no jogii gootum. Ƴetten ko jonna yumma makko, yumma faati ɗo. Neene gooto makko ɓen, ɓe tawnaaɓe baaba gooto, ɓen no jogii tataɓal. Tataɓal jeego ko ɗiɗi, ƴetton ɗiɗi jonnen. Si ɗum ɗon wattaama e ko geɓal yumma makko nga wona jelu? Tati. Banndiraawo makko neene gooto baaba gooto makko no jogii feccere. Feccere jeego ko jelu? Ko tati. So en itti ɗon kadi tati, haray ko jelu lutti? Hay huunde lutta. Luttaali lellaali. On wiyetee mas'ala aadila. Tayyib. Si tawi e ɗi ɗo fof, si heɓike ɓeydiiɗo yeɗotooɗo, wona e awdi. Si ɗuytike goɗɗo e maɓɓe, wona e raddi. Ɗo jooni ka, e o masala mo sakkitiɗen jantaade ɗo o, yani ummun wa ikhwa li ummi wa ukhtun shaqiqatun. So en itti ikhwa lil um, jooni heddike um e ukhtun shaqiqatun. Jawdi ndi ko jelu feccete? Ɗon ko ɗiɗi, tati. Tati. Ummun mar thuluth, ikhwa lil ummi thuluth, thuluth. Thalatha. Thalatha. La, jooni ko ummun e ukhtun shaqiqatun. Yani, lil ukhti shaqiqa, nisf. Nisf. Wa lil ummi ath-thuluth. Aslu masala. Thalatha. La. La. Donc, sitta, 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 sitta. Sitta. Miɗen jogii ɗiɗi, ɗen jogii tati. Tabayun. Kullu adadayni mutawaliyani fahuma mutabayinani. Yen jogii jeego. Jooni laslu masalan ko jeego. On jeego, yumma on ko jelu mari? E, ko tataɓal, tataɓal jeego ko ɗiɗi. E, banndiraawo neene gooto baaba gooto on ko jelu mari? Feccere, tati. Si tati e ɗiɗi hiɓɓindiraama, wona jelu? Jowi. Si jowi ittaama e jeego, lutta gootum. Anndi ɗo woni radd. Ɗo ɓe inna ko naaqisa. Ko ɗoyti. Parce que ko jeego sendano, jowi ittaama. Ɗoytike, yani, no ɗoyti e, yani, ko ƴetta kon no ɗoyti par rapport ko woodi kon. Ko ɗum si ɓe inna mo ko naaqisa. Ka? Aha. Parce que arɓe ƴettugo ɓe, oɗo ari ƴetti, oɗo ari ƴetti, si en piitni geɓe maɓɓe ko ɓe ƴetti kon, e tawa no ɗoyti e ko waalinoo kon. Parce que ko waalinoo kon ko jeego. Ok, ɗo jooni, ɗum ɗon ko ɓe jonnite, fay kun gootun ɗon na en ƴettu kon hay koye. Ɓe a wi koye naɓe ka baytul maali to, naɓe ka caisse État. Ɓe a inno o jonniten ɓe. Jooni jontugol ɓe ngol ɗon, ko embere geɓe maɓɓe ɗen. So tawi ko 6 millions nu, anndi banndiraawo nene ko to baaba goto no jogii 3 millions feccere. E yumma on no jogii 2 millions, woni 5 millions. Yon lutti 1 million. On 1 million na ɓe sendo e hakkunde. Ɓe nane no ƴetta 500, banndiraawo on ƴetta 500. On ɗon ko yo ɓe sendir mo kadi no ɗa ɓurdiri non. Jooni ko 6 millions on, au lieu o sendegol par six, jooni o sende par cinq. 6 millions divisé par cinq, ko jelu yaltata? Waɗe ka machine ji ɗon. 6 millions divisé par cinq. Hein? Un 800. Un 200. Jooni on anndi, jooni ko on un 200 fois trois. Trois 600. Hein? 3 millions 600. 3 millions 600. On anndi jooni, o 1 million luttunooɗo, hein? Banndiraawo on, kañum heɓi ɗon 600. Bon. Darte fay. 6 millions makko on ka? 6 millions divisé par cinq. Divisé par cinq. 1 million 200. 1 million 200. Tawi fois trois. Way, 3 millions 600 fois un. Fois un. Oɗo un 200 fois un. Hara ko un 200 kadi. Yalti wona quatre ɗi sende. Au lieu cinq, sende quatre. Non. Ah, deux, un, ke ko, la, nene on no jogii tataɓal. Tataɓal jeego ko ɗiɗi. Oɗan jogii feccere. Ɗiɗi e tati nama ko joyi. Jooni geɓe maɓɓe ɗen arti joyi. Jooni ko mablag on ko sendete, au lieu sendegol jeego, ko sende hoore joyi. Oh. Ɗum ko geɗe makko ɗum. Ah, bon. Un, deux, voilà. Un, deux, un 200 fois deux. Na un fois deux. Un 200 fois deux, quatre. 2 millions 400. Un 400. Deux, un 400. Hein? Deux, deux 400. Hein? Deux 400. Ok, fois deux. Ko deux 400. Voilà, deux 400. Ko ɗon mi faamina. Ko deux 400. Jooni noon deux 400 e trois 600. Hara woni 6 millions. Anndi ɓay nene on, o annan o say ko jeegaɓal o ƴetta, jooni noon ko tataɓal o ƴettata. Maadaama ko tataɓal o ƴettata, anndi jooni ɗon ko ɗiɗi. Ko ka sennduɗen ɗa, ko yalti ɗon kon, mo bee ko beru geɓe mum ɗen, jooni oya ɗan jogii ɗiɗi, oya no jogii tati. Ah. Jooni ko un 200 fois trois e un 200 fois deux. Hara yalti. Mashi, tayyib. Jooni noon, e ɓe rutteteeɓe mum, si tawi ko rutteteeɗo gooto, e mum ko ronoowo gooto, jogiiɗo farilla gooto woodi toon, ko yo ƴettu fuu. Wano waɗde misal noon, Bint, neɗɗo maaya tawa ko ɓiɗɗo debbo gooto o acci, o ƴettay fuu. O ƴettay feccere nden farda, o ƴetta ko lutti ko radda. Si tawi ko ɓe buy, Tawa kadi ko ɓe noone gooto, jinsu wahid. Idha kanu muta'addidin, al mardudu alayhim. Sabu en wi zawjani la yuraddu alayhi. En wi si tawi ɓirto no woodi raddu ala. Ɗo en faami ɗo ka, en haddidul mas'ala. Si tawi ƴetto o ko lutti no woodi, ɗon raddu ala, woltaake fi raddu. Ko ɗum wasi wi wala asabata. Si tawi ahadu zawjayni no toon, raddu ari, kanko o yeɗataako e ko lutti ɗon ko. En faami ɗon ne? Joni jaa ko ronooɓe luttuɓen, idan ronooɓe luttuɓen si ari tawa ko ɓe toɗɗanaaɓe farillaaji tun, ko ɓe toɗɗanaa kon ɓe ƴetti, lutti goɗɗum. Joni ɓirto o ƴetto ko lutti alaa. Si tawi e ɓen ɗon yeɗotooɓe, goɗɗo e resondirɓe ɓen no toon, on ɗon en pottinay mo. Luttutuɓe ɓen, ko ɓen noon sendante ko ko lutti, ko ɓen jonnitete kadi fayin, ɓeyditante. Si tawi ko gooto, o ƴetta o yaha. Si ko ɓe buy, tawi ko ɓe noone gooto, ɓe senda embere ko'e maɓɓe ɗen. Joni noone gooto on, joni hara ko akhawat, shaqiqat, ma ɗum akhawatu li abi, ma ɗum banat, ma ɗum banatul ibn. Ɓeɗo ko, ɗo fof ardu ɓen to ko ɓe noone gooto, ko lutti ɗon kon ɓayi hiɓe fota, ko sende embere ko'e maɓɓe ɗen. Joni so en inni, salasu banati, goɗɗo maaya acca ɓiɓɓe rewɓe tato. Andi geɓal maɓɓe ngal ko jelu? Sulusani. Ɓe ƴetti sulusani o. Ɓe sendi hakkunde maɓɓe. Luttoyi sulus gootum. Kun gootum noon ko ɓe sendi kun embere ko'e maɓɓe ɗen. Joni ko ɓe tato, ko wiyen ko 6 millions. Joni ɓe jogii tata ɓe ɗiɗi, ɗum ko 4 millions. Ɓe ƴetta on 4 millions, ɓe senda hakkunde maɓɓe. 4 millions divisé par 3, ko yalti ɗon on ɓe hen ɗo. Yon lutti 2 millions. On 2 millions ɗon, hakkunde maɓɓe ɓe hota e makko. Ani kadi ko 2 millions divisé par 3. Ka lannode ko tawoyte ko, yani mo be maɓɓe ne jogii 2 millions. On joni on en sendugol taw sende mo pecce tati, ƴetten tata ɓangal, tata ɓe ɗiɗi, seni tan en ɓe. Tata ɓullutu kon ko ƴetten kadi seni tan en ɓe. Joni jawdi ni fof senden embere ko'e maɓɓe ɗe. Joni inen 6 millions divisé par 3, ko 2 millions yaltata mo be, ko ɓe tata mo be 2 millions, 2 millions, 2 millions. C'est ko ɓe jinsu gooto. Ɓe ƴetta no farda waradda, en foti. Ko noon si ko banatul ibni, si ko akhawat. Amma si tawi ko ɓe ajnas, ko ɓe nooneji sertuɗi. Ɗo ɗa ko ummu, ɗo ɗa ko bint. Ɓe na ɓe jinsu gooto. Ko jaddatun wa bintu ibni, wona ɓe jinsu gooto. Ko ummu e ukht, na ɓe jinsu gooto. Si ko ɗo yiltete e maɓɓe, mberu embere geɓe maɓɓe ɗen. Ɗo kadi imma ɓe arda tawa goɗɗo e resondirɓe ɓen no wondi e maɓɓe, ma hara wonda e maɓɓe. Si tawi resondirɗo wonda e maɓɓe, ɗon na ko metti fii. Si en waɗi lasli masala on haa en gayni, en jonni mo be geɓal muɗum, e piitindiri geɓe maɓɓe ɗen, ka geɓe maɓɓe ɗen hatti ɗon, yo jawdi ni sendo e ɗon joni, ɗon fayda, yo arti ɗon. Joni ummu wa bint. Andi ɗo ko mardudu alayhim, kono ɓe ahdu zawjayni ala, kamɓe kana ɓe jinsu goto, ko ɓe ajnas. Joni waɗen lasli masala on ko jelu. Ko sitta, jeego ka. Mo lasli maɓɓe, lasli masala maɓɓe on. Joni noon, joni mo be ko woni farilla mum on. Bintu on ko jelu mari? Tati. Ummu on no jogi jelu? Jeegaɓal. Hiɓɓidiren ɗen ɗon geɓal jiwo on e geɓal nene on. Woni nayi. Joni oli en naɓu sendugo jawdi ndin pecce jeego, sende ndi pecce nayi. So sendi pecce nayi ɗum, haray mo be ko hendoto fardan farilla mum on e raddu on, beru ember farilla mum on. Ɓay joni siko 6 millions nu. Joni oli en sendugo 6 millions on par 6, Jooni sende mo par quatre. Si ko 1 million 500 yaltata. Hein? 1 million 500. Jooni ko 1 million 500 fois geɓal jiwo on, tati. 1 million 500 fois trois. No 4 millions 500. Wiyen 1 million fois, 1 million 500 fois un. Ɓay nene on ko un marno. 1 million 500. 1 million 500 e 4 millions 500 woni 6 millions. Waɗi rad. Honto iskal on wonoyi? Ko si tawi goɗɗo e resondirɓe ɓen no nder ton. Si goɗɗo e resondirɓe ɓen no nder ton, jooni en waɗay lasli masala on e makhraji on ɗon woodaaɗo. Jonne mo kum makko kum. Ko lutti kon, winden ley ɗon, on ɗon masala accen mo ɗon. Aren ɗo, in waɗen wonde mayɗo on, o accaano goɗɗo e ɓe resondirɓe ɗo ɗiɗo. Ko ɓe ɗo marduɗo alay ko ɓen ɗon tun woodi. Waɗanen ɓe masala, lasli masala maɓɓe on, waɗen radd. So waɗoy won e radd. On radd ɗon ka masala on waɗi masalatu radd. Ndaaren on ɗon e ko luttinoɗen kon ka masalatu zawjiya, bin nisabil arba. Si tawi oɗo no sendo e hoore oɗo, masalaji ɗi sellay ka masalatu zawjiya on selluno ɗo. Si ɗi luutondiri, yetten oɗo aggen e hoore oɗo, yetten o aggen e hoore o. Multiplier non oɗo masala e ko agga hoore makko kon, ko yalta ko ɗum woni jami, ma jamiat masalatu radd. Ɗon hato jini waɗen ka tableau. Jooni wi'en ahwalu radd. Lirraddi alal ula. La yakuna ma'ahum ahadun, ahadu zawji. Hara goɗɗo alaa ɗum ɗon, in kana wahidan akhadahu. Wa in kanu muta'addidina lakin min jinsin wahidin qassamuhu ala ru'usi, ala ardi ru'usi. In kanu min ajnas rudda alayhim ala hasabi furudihim. Jooni, ɓe wi ɗo um, bin. Um on no jogii sudus, bin no jogii nus. Aslu masala on ko sitta. O ƴetta wahid, o ƴetta salasa. Hiɓɓindiren wahid, salasa e wahid, wona jeego. Wona arba. Idan masalatu radd ko arba. Hein? So wi jooni jaddatun, jaddatun, akhun li ummi. Jadda kam laha? Sudus. Akhun li ummi. Sudus. Sitta e sitta ko mutamasilani ka. Ƴetten gooto. Tan aslu masala on ko sitta. On no jogii wahid, on jogii wahid. Hiɓɓiɗen ɗi ɗo wahid, zaid wahid. Isnayn. Idan al masala ruddat ila isnayn. Tayyib, jooni, ummun. Akhun li ummi. Ukhtun shaqiqatun. Ummu on ko jelu mari? Hein? Sudus. Yo juuɗe jasna debbo. Sudus. Akhun li ummi sudus. Al ukhtu shaqiqatu nisf. En jogii isnan, sitta wa sitta mutamasilan. Naktafi bi ahadihima. Isnan dakhilun fi sitta. Idan naktafi bil akbar. Aslu masala ko sitta. Sudus on wahid. Sudus wahid. Nisfu on salaasa. Hiɓɓindiren ɗo. Salaasa zaid waahid. Arba. Arba zaid waahid. Khamsa. Idan ruddat al-mas'ala ila khamsa. Ɗum ɗo ko ɓe ajnas. Ɓe ukhtu shaqiqa, e akhun li ummi, e um, na ɓe jinsu gooto. Ida ruddat ala, yani, naj'al lahum mas'alatan wa nu'tihim sihamahum, thumma najma'u siham. Fa mahma balagat as-siham, fa yakunu raddan lil mas'ala. Mas'ala on artirte ɗo. Jooni, au lieu monta ko fof, au lieu senndugol par jeego, ɓen ko senndugol par joyi. Ko yaltude on ko multiplier e mo ɓe mari. Ko yaltude on ko so inni jooni, jooni ko 60 millions, ɗum 60 millions divisé par 5, ko yaltude on ko ɗum fois 1, jooni de kadi wonɗo fois 1 fois 3. En faami ka? Way. Ɗo, si tawi noon jooni, hara ko jinsu gooto, kono ko muta'addidun. Hen jooni, khams banat, bint, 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 bint. Ɓee ɗo, jooni, on yi en tampingol hoore meɗen, sende njawdi fof, alaa. Jins wahid. Kan noon, khamsa. Wahid, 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 wahid. On yi en waɗugol ni taw innen, lasli masala on ko salaasa. Bon, ɓe jogii ɗo isnaan. Sende ɗum gani ene, ko lutti kon kadi ko waawi, to baawi no waɗi hakkunde maɓɓe tabit men ko enen kadi. Ɗum haɗa ko juutingol. Ɗum sende tu, embere koye maɓɓe ɗe. Jooni noon, si tawi goɗɗo e resondiraaɓe ɓen no woodi. Inna jooni, zawjatun bintu. Si tawi e resondiraaɓe ɓen, goɗɗo e maɓɓe no ton. Kono ko rutteteeɓe mum ɓen ko gooto, en jonnay tun, oɗa geɓal maɓɓe ko lutti kon jonnay oya. Farda wa radda. Jooni, oɗo no jogii sumun. Sumun. Ono jogii nis. Bon, jooni, lasli masalan, ɓay on naati o, lasli masalan ko samani. Oɗo no jogii wahid. Normalement, oɗo jogii arba, lutta tati. Wiyee won ɗon tati, kadi fahin ko hombo henndotoo mo? Ko ɓe senndotoo mo, ko oɗo tun. Jooni, on e waɗirgol ni, wiyee tun jooni samaniya, oɗo henndo wahid, oɗo henndo saba. O henndo nayi fardan, o henndo tati radda. Si tawi ko ɓe ɗiɗo, ko noon ɓe woni e senndude. Si ko ɓe tato, ɓay hara ko jinsu gooto, ko noon ɓe senndirta. So kono si ko zawj, zawju bintu. Zawju on no jogii rubu. On no jogii nis. Nis o naati e ɗo, jooni aslu masalan ko sitta, afwan, arba. O ƴetta wahid. O ƴetta isnan, lutti wahid. Jooni noon, waɗen kisa jooni mo fof innen ɗo wahid. Sala. E muttini. Kono jooni noon, si tawii ɓe rutteteeɓe mum ko ɓe ajinaas, ɗo addi, ɗo aroyta kurto kurto on seeɗa. Kurto kurto on, jooni, si en wi'i jooni, zawju, en wi'i bint, en wi'i um. Jooni anndi bint e um wonaa jinsi gooto. Te raddu no woodi. Honno watten ɗo? Ko wino waɗete? Jooni on no jogii rubu. Ɓee ɗo yejjite bima. Taw. Waɗi lasli masalatu zawjiya. min arba. O ƴetta gooto. Lutti jeɗɗi. On tan sendo mo ɓe. Waɗi ɗum. Tati, accen ɗo. Aɗa waɗi wi'i jooni, o mayɗo, ko acci ko yumma, ɓiɗɗo makko jiwo o e yumma makko. Si ko ɓen ɗon tun o acci, ko honno aslu masala maɓɓe ko jeɗu? Hein? Sitta. O hen ɗo jeɗu? Salaasa. O hen ɗo jeɗu? Wahid. Wahid. Hawtinde e ɗo geɓe ɗiɗi. Arba. Arba. Eyo. Idan ruddatil mas'ala ila arba. Jooni noon, ndaare, o ɗo wiyete mas'alatu radd. O woni albaqi min mas'alati zawjiyya. O ɗo mas'alati zawjiyya, o ɗon albaqi, o ɗo lutti e mas'alatu zawjiyya. Hakkunde o baqi ɗo e mas'alatu radd on, ko honɗum woni hakkunde majji bi nisbatil arba? Tabayun. Si ko tabayun, ƴetten o aggen hoore ɗo. Ƴetten o aggen hoore ka. Multiplier o mas'alatu zawjiyya e mas'alatu radd on ɗo. Ko yaltoy ko ɗum woni jami'atu radd. 4 fois 4. 16. 16. Jooni noon ko honno anndirten mo bee ko jelu mari ɗo on? Multiplier o ɗon mo bee ko jogii kon, multiplier e hoore masala, ko woni ka hoore masala mum ko. Zawjo no jogii ɗo 1, 1 fois 4, 4. O ɗo bintu jogii 3, 3 fois 3, 12. 9. 6, 9. O ummu no jogii ɗo 1, 1 fois 3, 3. 3. Hiɓɓiren ɗum ɗo, si wonoy 16, haray golle ɗen moƴƴi. 3 plus 9, 12. 12 plus 4, 16. 16. Idan ko ni, kono ɗo, in jooni, naftarid ay mablag. Adana en kala jooni wiyen ko ɗum ɗo, ɗum ɗo wonno jawdi. O anndi ɗum ɗo ko annden ko geɓe ɗen. Kono si tawi ko montant waali ɗo, ko jelu anndeten mo bee ko jelu mari e on montant. Adana en montant. 16 millions. Hein? 16 millions. 16 millions. Ok. 16 millions. 16 millions divisé par 16. 1 million. Hein? 1 million. Bon. Jooni ara mo bee ko mari ɗo, on 1 million fois 4. 4 millions. 4 millions. 1 million fois 9, 9 millions. 1 million fois 3, 3 millions. Tayib. Anndi ɗum ɗo woni amaliya. Sa faala, jooni anndi ko rubu. Oɗo ko rubu man. Rubu 16 millions, yani ko 16 millions divisé par 4. 16 divisé par 4. Oui, 16 millions divisé par 4. 4. Ay, 4 millions. Jooni noon, ko lutti ko raddu ne mum, parce que jooni, ummu on, ko marno ko jeegam. Hein? Waɗi jooni, woni 16 millions divisé par 6. 16 millions divisé par 6. 2 666. Voilà, anndi ɗo jooni ko 3 millions, ne? Ara ko 2 millions. 666. 2 666 666 francs. Ayino, ko raddu no woodi, e ko raddu on jonni mo 3 millions. Oɗo no jogii noon nisfu, 16 millions divisé par 2, 8 millions. 8 millions. 8 millions. Anndi ɗo jogii 9 millions. E jooni raddu on, ndaare ɗo kanko, ka raddu ɗo, kanko heɓi 1 million. Kono o ɗo ko 400 e goɗɗum, ko 300 e goɗɗum mille o mari. Anndi ɓe fotaali e raddo. Ay, o amaliya ɗo ɓuri newaade e wiigol o yeeyi. Jooni en yaltin zawji on haa gaynen ga. Kono so kadi en yalti jooni, en ƴetti jooni, en jonni mo rubu. Ɗum ko 4 millions, anndi 16 millions divisé par 4, en jonni mo ɗum. Jooni, ko lutti kon, en anndi luttuɗi ɗi. Jooni, en anndi ɗo ko radd. En itti 4 millions e nder 16 millions, lutti jelu? 12 millions. 12 millions divisé par 4. Waɗi ɗum, 12 millions divisé par 4. To, hein? 3 millions. Ok. 3 millions, 3 millions fois 3. 9. 3 millions fois 1. Eyi, ɗon kadi. E waawi yaltirde noon. Jooni, itta geɓal ahadu zawjayn haa gay. Kon ko lutti ɗon, ndaara masalatu radd on, sennda e hoore masalatu radd on. Ɗon kadi mo ɓe ko yalti ɗon ko multiplier e nder geɓal gooto kala. Gooto soit ko ga, a senndu fof ga, ukkuɗa zawji on ga, maa ɗum a ittu ko zawji on haa gayna, adda masalatu radd on haa gayna, ko lutti kon ɓay a jonni zawji on, divisira ɗon e hoore masalatu radd on, ko yalti ko multiplier e geɓal gooto kala. Mafhum? Hein? Jooni, addanede jooni goɗɗo goo, hara min innde anfusikum. Hara raddi no woodi, hara ahadu zawjayni ɗon kadi. Ronko warde e gooto. Zawji. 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 Jooni, on kadi, zawji ko maayata. Wala kadi zawji. Jooni ko zawji. Jooni, addi wani zawji. Zawji ko joni maayi. Akh. Shaqiq. Akh. Um. Tayyib. Darnde ma ɗo tan. Zawja on ko jelu men? Rubu. Rubu. Li adami wujudi far'in warith. Zamantu zawjiya min makhrajiha wahid. Lutti jelu? Tati. Jooni ƴetten, waɗen jooni o moodibbo ko ma heno mara ɓeyngu, o mari ko akh shaqiq e um. Asaba on ga. Hein? Asaba on ga. Akh shaqiq. Ah, ko akh la ukht. Ma sikkude ko ukht. Kono ukht. Jooni waɗen ukht. Tawi ko akh, haray ko asaba. Waɗen ukht. Jooni o maayi o acci ukhtu shaqiqa e um. Aslu masala, masala maɓɓe ko jelu? Arba. La. Um on no jogii sulus. Ukhtu shaqiqa no jogii nisf. Ko isna ashar. Isna ashar. Isna ashar. Tawi ko isna ɓe ɗum hoore. No, ga e yejjitino ga jooni o maayo. O maayo o acci ukhtu shaqiqa e um. Jooni arba e salasa. Ma baynahuma? Arba, o ina arba. Ayna arba? Oɗo yejjiti oɗo fes jooni. Ok, ok, naam. Jooni ko ɓee ɗo wonɓe, jooni ko o maayo acci ɓee ɗo. Na o ga alaa. Ko sitta. Al masala, aslu masala min? Sitta. Sitta. Ɓay oɗo jogii nisf, maɓɓe nisf ko isnayn. Oɗo jogii salasa. Salasa. Baynahuma tabayun. Aslu masala min? Sitta. Sitta. Oɗo jogii nisf salasa. Oɗo jogii? Wahid. La. Isnayn. Jogii isnayn. Ko sulus o mari, na sulus. Isnan. Idan najma baynahuma. Isnan zaid salasa. Khamsa. Khamsa. Wa ruddat ila khamsa. Jooni ndaare hakkunde khamsa e salasa ga, al baqi masalatu az-zawjiyya. Hono hakkunde majji? Ko tabayun ka. Ko tabayun ko yen yiltindiri waɗa ni. Ƴetten o aggen ɗo, ƴetten o aggen ga. Oɗo Salaasa, hamsa. Oo ɗo ara ga, oo ɗo ara ɗo. Jooni noon multiplier o e o. 4 fois 5, 20. 20. Jooni noon, fii en anndu mo bee ko jeli heɓata e 20 on ɗo, mo bee ko mari kon geɓal mum ngal e multiplier e hoore nisfu saami, hoore ko addata masala mum ko. Zawja on ɗo no jogii 1, ko woni ka hoore masala makko ko masala zawjiya ko 5. 1 fois 5, 5. Aren ka ɓee ɗo. O no jogii 3. 3 multiplier e hoore ko aggi e masala ko raddi on. 3 fois 3, 9. O no jogii 2. 2 fois 3, 6. Jooni noon hiɓɓindiren ɗii ɗo, si woni 20, haray moƴƴi. 6 plus 9, 15. 15 plus 5, 20. 20. Jooni noon en ari haa ɗo. Ndaare noon jawdi ndin. Jawdi ndin ko ndi jeelu. Montant on. On tuma diviser on montant on par 20. Ko yalti ɗon kon, multiplier ɗum e geɓal gooto kala. Adde montant goɗɗo gooto, naa ko 16 millions. 20 millions. Adde hara no ɗum woni. Addi ɗo. Waɗan 30 millions. 30. A jooni, acce ɓe waɗen ɗum hara, ɓe mbiyen 35 millions. 35 millions. Ma 35 millions 500. 35 millions. Hein? 500 mille. Ƴette téléphone ji. Sura. 35 millions 500 mille divisé par 20. Divisé par 20. Naam. Joni yalti. 1 775. 775 mille. 700. 75 mille. 775 mille. 15 mille. Kono fois 5. Fois 5. 8 millions 875. 8 millions. 875 mille. 875 mille. Fois 9. 15 millions 975. 15 millions 975. 975 mille. Fois 6. Na yo montu ɗum, oɗa montu. 10 millions 650 mille. 10 millions 650 mille. 650 mille. Ok. Jooni noon, so en hiɓɓinɗi ɗiɗo, 10 e 15, 25. Ok. Jooni, ƴette oɗo 35 millions 500 mille divisé par 4. 35 millions, 35 millions 500 mille. 4. 8 millions 875. Ɗum yalti ɗo. Naam, ça. Jooni, itti ɗum e nder, itti ɗum e nder oɗo. Moyen 35 millions 500. 26 625. 20. 6 625. 625. 20. 26 millions 625 mille. 25. Jooni noon, so a faalaa, ƴetta oɗo montant divisé par 5. Divisé par 5. Non. 5 millions 325 mille. 5 millions. 325 mille. 325 mille. Voilà, on ɗon jooni fois 3. 15 millions. 15 millions. 975. 975. Non. Fois 2. 31 millions 950 mille. 650. 10 millions. 10 millions 650 mille. 10 millions 650 mille. Yalti. Si ko ngol laawol ɗa rewɗa, si ko ngol ɗa, ɗi fottoye. Idan haray, ko ɗo hannde woni dara, inchallah, inchallah subhanahu wa taala. Allah faami min kadi, ko hannde senta, senta gol jimmo, ko hannde gol subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin.